waɗi amen ɗo hen minen komin association kadi komin fedde min mbaɗat ko fati e théâtre fami théâtre Pulaar théâtre wolof théâtre hasani dal kala ko gandanɗa hoore ma ɗemde ɗum hurtani haalata ɗum fof min mbaɗa ɗum théâtre quoi fami donc amin jogui message uji kadi de min lancata nder hen a fami waɗin ɗo temps noon min jogno quelques difficultés ko fati caméra ji en ko fati son e ko way noon a fami min joguino sehil amen goto no wiye oɗo no wiye Bocar fami woni ko États-Unis Bocar Diop kanko neldi amen caméra goto eyyi min goni ligguirade ɗum e des fois kadi somin cohli ko wayno salon walla ko wayno cuuɗi ko way noon min ƴewat ko Diop Bocar Hammad fami kanko heewi lugde amen ko liyeji ɗum min jouat e ko way hen foof fami e rewɓe kadi so cohli ko wayno gonnugal e ko way noon min jahata ko hedde Sukayna Diop kanko heewi lugde amen matériel baɗo noon fami e annene kadi min jiima kadi ko neɗɗo mo gandanɗa woni neɗɗo mo gandanɗa hoore ma kadi aɗa darani leñol ngol aɗa jogani leñol ngol avantage par ce que min jiima e leegal ngal machallah ta neɗɗo mo gandanɗa hoore ma ko jahata tan ko e gueɗe ko gandanɗa hoore ma ne ɓamta leñol quoi minen noon komin fedde association des jeunes solidaires pour la culture et du cinéma e ko ɗum noon quoi ɗum wonno koɗe amen hannde pour ɗum gara balla amen mbere sehil amen oɗo Ismaïla fare wawi jokkidde ok comme no mama wirni tan minen komin fedde min dillat ko gandanɗa hoore ma ko fati cinéma en même temps min cohli ballal quoi ko fati gandanɗama matériel paɗe hen min ɓooyi dillude hen mais min manquera quelque matériel quoi puis min jiima ka grand moƴƴo et puis ka neɗɗo leegal min mbi fade min denta ayi min gar kadi min jiro ballal ko min nimsata jokkit o ngaari mawdi woni ɗo barke Allah on ganda so ngarɗon ɗo tan wallahi no woti ko ɗum addi amen ɗo quoi mi nani haala moɗon haala mon joni no feewi kalɗon ko kadi no waɗi importance kono min kam woni hen tan gueɗel gotel ko jawdam ni waɗira ɗum pour gueɗe gueɗe wonna ɗum pour gueɗe gueɗe affaire cinéma en affaire ndeniyankoɓe en ala yawata yo inde mo ko hewata haalede télé ji ɗi hay so goni sukaɓe leegal sa baragata pa nani jawdam ni aɗa o inde mo ko hewani haaleji non vraiment an indeji ma ñande foof ne haale télé ji ɗi a wi a waɗi ko moƴƴi aɗa a fewni ça va so haala seeɗa tapɗi sala nani ɗum heyde ko taw ɗum ummin won mbaɗe feere luguron kam gallo tapɗi an wawoni hoore an cinéma so wona ko ma minen cinéma ko amen ummo dow ummine dow min sa riɗi kam komi dimo an isni won wallay ana yimoɓe jimatama a yaltata télé a haalata ke dédicace radio ji ko paddon ala ko padde tan gummoɗe jahat hati salmin mo ni an hati salmin mo waɗe kam gallo hati salmin mo min manan dama caakanejen cinéma en woni mino cinéma cinéma ko wona ko ma minen cinéma ko amen min cinéma wona ko yam boy an allez-y wallay reste chez toi allez-y reste chez toi seul sen min jawdam ni waɗiran ɗum pour ɗum ɗo waɗiran ɗum pour affaire fijirde sukaɓe en on jiilo on jaha e galle on ganda neɗɗo no wayi oɗon gadda min ɗiɗo galleji min foof on gaccini kam ha e Diop no moƴƴi ha maayi Diop min jeeyi toon ala ko wallani men o walli men o ganda gorko oɗon mbiya omo darni leñol o darnani leñol o ruttini ko leñol caggal badda ko yoda ɓeɗo soir mais legal ngal goni te woɓɓaɗa ha te ɓeɗo fof eɓe gara ɗo kamɓe fof ɓeɗa badda ko yoda neɗɗo waɗirtandani hen waɗan yalta neɗɗo waɗirtandani tigiramin mba topki affaire cinéma ene ni ɗon ɗeɗo gaccere pawɗa hande Allah andi to ndotoytomi ɗum ɗum hersini ha may so haɓe gaare ma wa hokka ɗumen kay haalde mumen ko ko poɗɗa haalde mumen ko ma min découragé mo Moussa découragé on nandani Diop Bocar l'homme d'Amérique rokki men galle Allah tan min suuri hen kono o fotani yettede si o fotani yettede si way wallahi so anduno ko woni yettede si ganda ƴeew asaman si suuf si konko koye nder suuf si o wattinto o fonno ko mojjude billahi o fonno ko mojjude haydara nen woni fof ko hoore mum wallahi ƴeew ay ɗum ɗo jawdi wona haydara ɓaari fami min jimmi yon pam rek koto découragé de on fami oɗo so tawi o riddi men au moins en meeɗini yaade galle neɗɗo jaggu meɗen fami kala garden de ceerno atelier couture kala garden hokkat mo comci ɓe tournia gratuit wadde men haydara quoi mais ɓaari kanko waɗiri noon ɗum ko haaju makko koko a fami eyyi Allah serdimo noon e jooɓe kono kadi diddugol no yooɗa ar riddo yimɓe le diddo baali
enen kam yimɓe de gene alle mo ɓuuli kadi tena ɓuuli kam moƴƴi kam se tagano joni ɗum lawol soɗon jaha diwani mo yimɓe mo jaaton ande kan ko watte ono ha joni ɗo deddo non ha gatte ɗo en ewo andi kay kam yohot komin yahoɓe min monta artuɗo min ngalama ha juga ça c'est quoi ça oɗon dañe demagal tan onon kala ewo Mada, Série, udah sampai, kawan tuh, mau tuh masya Allah, Série, udah liggéey, mau tuh masya Allah, mau tuh banyak, mau tuh nilai, masya Allah, karena dekat dia lari aku tuh mide kamu haji tanah tim dokum tamput, balik di minyaman, karena balik di minyaman nyere, mi bufter, ala fodo mi yahen, ala fodo matan, junun, jim gal mono biom nata, dia belum daik nyam, jim balaham nyam daya berat, dan jadi. ndeysan balɗi no wonat jooɗi e ñaama balɗi ñaama ala fof ɗo miila ñaamde ronki tan kala garɗa ndiwma ɓe mbima ka kangaɗa pawma ka gujjo santi ko ñaami tan ndi mballa kam ko ñaamda yabbaraji sen woodi nde hannde kam balɗi ɗe jooɗi e ñaama balɗi ɗum ñaama ya fanmi ƴeewanma kassare nan ka mumi defte kotta pour tasima fari eyi hayso ɗum moƴƴi hayso ɗum mo dagi ñaammi ɗum kala jaaɗa mataw moƴƴi mal ɗum bonɗi ndeysan dagi ñaamde mammane mbemi no heewi balɗi ɗum ñaaman mi yarani Tay. Jara. ya balɗe o kam bandamta jeeɗa e gure men Amin. Ini yang diwan poro. koto finnaɓe Ina be ngu be jam sel. Sel. sinno waɗa comme galle Ba jaram. Nah, kal gal nanda. Di ban ka guj. Kal ka kanga taw ka cari adun tan tambe. hay tato wona haydara kala mo mbiɗa e ɗum koko gasa Non de. Ba dum de sabal bal nyama da no sut wala jaram. La jaram. aleykum salam Jaram gade. adasa voilà o ndeysan ko reji men rek mataw boyi he ladde balɗe ɗiɗi jooɗi ñaam ewa andama ko ɓooyani ko ari ɗo o wi mawon balɗe ɗi mo jooɗi o ñamani ewa kassare ne wonno ɗo mbimi yo jooɗo hasra joni mi defte balɗi ɗo ñamani ko ɗo e galle mo ñamata so ñamani ɗo to ñamata tawde no woodi an kam joɗino ƴettuɗo no suka waɗɓe gari de ani ayska nani ko kalano kalni ko saka aɗa ƴetta ndenɗa aɗa jogui ɗum dow sala ɗum kama maji no joɗi ñama Jaram sel argay jarama ala ɗo argay merci a jarama Ya baba jaram. c'est bon Jaram. on jahatan ɗum ɗo tan anda mbaɗa woni ko opére galle o wujji walla goɗɗum tan nananede tan ko comme ça an koni probléme ma
wona problème an yimɓe ngari a riddi garo ko ƴewde ñamde ari a riddi an bandam artaɗo miñam artaɗo mon mara hay koreji goto garta an ko woni jawdere mi waɗira ɗum pour kene ñamde tan waɗe pagayde jawdi ma ndi noon a tan kaɗa wuuri aɗa ɗo e gallo kala tawɗo miɗo ñamani yaran aussi c'est la dernière fois woto tawɗo neɗɗo to ɗo a tan ko ɓeɗen ɗo e galle ma o kala garɗo so mbiɗa jogui mi rokkan ɗum somi alami bismuɗo ɗum eyyi donc jitti bagage ana waɗi yimɓe jawdi ma ndi an wiyata to yaya ɗum min yayi mi yaha hatte ine ɗo maayi bone ma kami yamin hay goto wawa arde galle kala garɗo ditta hay ñamduma ɓeta kasa yimɓe fof maayi so wona ɗo togono banggue goto a lefti kama ɗo yam hay dawɗam kañum waɗi ami jawɗam ɗum moƴƴira ɗo ñande tan ko sac mara tan kattiwɗo sac mara ndegar galle yummoko yenan tan ɗum ala hen wayi jaha lawol ma maddo goɗɗo so pas tiré jogui halis neni jawdi tan ɗo ya wayi leydi humanat tan seere tan human c'est pas tiré y a rien d'autre jawdam ɗi waɗira pour pagaye c'est pas normal c'est pas normal ha dow so ɗum ɗo table à manger c'est pas correct ƴew ɗum no way tulmude non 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 mais c'est il faut mi nodda ga boyo wawa ƴewandem tabal ngal hande o dawani gal il faut mi noddama il faut tabal ngal lawƴe c'est pas korena kadi ne waɗi leydi wuuro c'est pas correct ça kiiɗa fof nana nder galle civilisation hay tara wagan taw ɗum serte makko tan c'est bon c'est bon c'est bon Bewɗo an kam to jareɗa e scénario o scénario mi fii ɗum heddi tan ko seeɗa après mi ƴeew jokkide ɗum hayso ko kiwiɗe mi ƴeewo boma production men noddon pour yimɓe tournude ya oɗo scénario min jim ko wona fat par ce que min woppa ko woni men ko min o mi wawa yafadem non ɗum ɗon kam woppa momi gére ɗum inchallah so ɗum yalti ma fulɓe fof gandu no wuurdi ga enen mais Ismaïla pardon min mi manque famde kallon ko fulɓe ɓe yo c'est juste rek ñanden emin gaare pa on gonɗo joom étage o joom étage solo pa gonɗo e angle oɗo si pa Diop si pasi taw jiida e Diop pasi avant galle jooɓen pasi ok eyi joloɗon tan ɓaɗe ɗoɗon mi faami wonde on min gaare mbako ñanden juste min gara min teganam afrique ja min komin manquira e ko fate gandanɗa hoorema fate cinéma o ƴeew ala ko heddinani amen on jour min ga ɓuuri muusi kam fof ga komin nandi yettode ko ga min ga ɗum ga ɓeydi touché min gar oyi kanko affaire uji cinéma ga haydara ala ko haylen ridde amen tomin gonɗo un jour wallah tellement min kaaɓi un jour tellement emin ceehi action noon il faut noon min jaltin ɗum fo yimɓe ganda o ko waɗi amen ko minen min mbawa yafade bon mi faami quoi somi faami joni onon kon yaaɓeɗo paawo woodi ko ñaagui ɗon ɗum rokkani on mbiɗo oɗon binda scénario oɗon kolla fulɓe fof mbiye quoi mbawa yiide ɗum mais cikkuɗon ɗum joni ɗum ɗo ko miijo quoi miijo moƴƴo mais pour min ɗum wona miijo moƴƴo quoi par ce que way kono nden o tooña moon onon jofta ɗon quoi heewi noon ɗo Pulaar wiyata neɗɗo no tooña joftiɗo o yofta ɓuuro musde yoftande nde o yoftinde non ɗum ɗo kadi non ɗum wona solution arani min pour min so to mbaɗi noon woɗɓe ɓe gandanɗa hoorema yeeɓo mon ɓe walla woɗɓe fotɓe waɗande on ɓe mbaɗata mon ɗum par ce que dokkata mon par ce que onon e koye mon wona noon foti wonde wona te on noon pa ko pullo ko mum wonni ha so mbaɗi ɗum noon joni kanko holno yirata hoore makko walla heddiɓe yiyoɓe mon ɓe walla ko patron ɓe hono mabɓe holno jiratamo kanko non ɗum wona solution pour min ɓayre pa o waɗiri on noon on jahat ƴeewi banggue goɗɗo a faami taw wonano miijorɗo ni quoi yiide no winde scénario hayso tawi gandanɗa on koye suturu wonno jeho jaltuɗo ɗum banggueji goɗɗi fulɓe fof no jeeɓa walla ko nande hen non ɗum gon kam min kam mi yadani hen quoi te toujours min somi are mon tan on jii oɗon mbaɗa won critique walla ɗum ɗoji walla ko nande taw fotano wonde quoi mais pour min kam on scénario on pawa ɗum e jungo on pawa ɗum e leydi quoi ɗum kam wona joftugol wona ko nande hen non ɗum kam yahani quoi o jon ko waɗamen jiiɗamin gaccirni tan ni oui par ce que kanko hoore makko o garde makko on ganda quel probléme uji jogui hay somo jogui o rokkani on mais jeehe darte goɗɗo mais mbasi oɗon mbaɗa scénario on fof kam no waɗino haalirte non hayso wona ɗum ni mais onon joni mbiɗo oɗon mbaɗa ko ɓuuri dangeride kanko ko waɗi ko o holli min ko keño min kollon minen min mbawi wadde ko ɓuuri ɗum ɗo non onon neɗɗo liggo jawdi mum o gaari mu o ñaguima ɗum rokkani on tan mbi oɗon jaaha oɗon binda scénario ji oɗon beddo e réseau ji ɗum ɗoji walla ko nane non ɗum onon ƴeew jimmi ko onon goto mom fof ha yo micco ko yiiɗi wadde ko holko ɗum wonata te so mbaɗi ɗum ɗo o bindi ɗum scénario o beddima ɗum joni holko ɗum jogor firtoyde oɗon gandi ɗum ɗo holto yettoy to
ha na waadi partout ha mais onon da si ha nden ga oɗon mbawi dañde hen problème ko molɗum ha problème on potani windande ɗum sirandiro oɗon mbaɗa mais hay so tawi woni on ndewani e makko ne on potani ɗum wadde onon kono arɓe mabɓe ballal o rokkani moon ballal mbiya oɗon mbaɗa mbo oɗon binda scénario moon oɗon beddo ɗum e nder ɗum ɗo non on dal min mi yadani hen quoi ƴeewe miijo wongo ngo wona ngoɗo miijo quoi a faami ngon miijo kam moom yahani a faami way kono exemple tan hande oɗo aray ma sohla e makko hunde ñagaɗama hunde o jaɓani tan mbiya aɗa bonnitama quoi non ɗum kam yahani quoi bonɗo bonnite tan non wona bonɗo fof bonnite par ce que won heewɓe bonɓe ɗo hen bonnitaki ayi hokkam tan hokkama ay bonɓe ɓe tawi woni bonnitede wonɓe bonɓe wonɓe beddaji walla wonɓe partout mais ɓen ɗon noon tawi woni an e hoorema wawa fottude ɓe mbattaɓe nder ma sa bonnitiɓe so ɓoyi ay moƴƴiɓe wonɓe nder ɓe ko ɓen tawtiyat bonɓe ɓe beddaji ɓe mais o paaba pour mi yaafoma namdi ko tan non pawo pourtant min pour yiyandam hayde ko waɗi ko bonani ha koɗon mbiya oɗon mbiɗa scénario moon bon oɗon beddoye ɗum ɗo walla ko ɗum ɗo non ɗum gagam wona tourne page payene goɗɗum payene demen goɗɗo non aba ɗum ɗo kam on d' accord wadde on goppi ɗum ɗon walla ko nande mais ɗum ɗo kam yahani quoi chéri boy ça va day tan mbeɗa selli mawɗo machallah ça va an guel pilim ha joni ani han mbaɗɗa min won hande aljuma hande komi yaha hande toujours kini han jiiɗi wadde kala nde pilim aljuma nde min lelo ha 10 heures en kaccitoɗen jooɗe kottidire ɗum mbiɗa mi yettina jiɗiri kono aɗa min ɓe jogui réunion ana miijita mbiɗa jogui réunion hande ewa an a wawa haalande kam ɗum gila law non a famani aɗani min somi ɓadimam toujours miccitata hay programme uji joni emploi temps hoto miccata mais mi sikki tan mi yato mi yata réunion il faut mi nodda sehlam goto mi yeyaya mi noddam haalnam yam mbiɗa réunion mo fosat ɗum par ce que à cause on mbaɗani par ce que aɗani anni somi ɓadimam anni ha beltoɗa rek kono noon haade mi yaade il faut mi ya galle sehlam goto mi yata mbiɗa foti ƴette toon seeɗa somme d' argent goto par ce que ɗe balɗe lewnduma yi en même temps ɗum poti mi neldo jibnaɓe wona eyyi joni noon jiiɗimi ko tinɗa mbaɗa comme chez toi galle ma ɗo gonɗa garɗo fof jabba ha teddin ñammin yarnu ɗum poɗɗa wadde ala probléme waɗ firi ha hulani ala hay probléme goto arde woyɓe won kaala ɗe mbi e resde non rese seere reste kadi ene weeli te an mbaɗa tan jirimam ni non mbaɗakino ɗe balle wonko saabi ɗum quoi a faami non mi tooñi hen ma chéri joni mi yagal selam goto après mi yaɗon mi ƴetta mi haalis mbiyanama e mo après mi arta so marti mi yata ri fof fosari il faut mi arta joɗɗen min ɓoyata dans 15 minutes inchallah mi arta ok ma chéri yimɓe de ne ceerta min ngal ɗo dewgal ngal jaltumi wona kureji wona nene wona ba oɗo gorko ne wiya kam kala mo jinmi yomi artu kala mo jinmi yo jooɗo e galle yomi wanni yomi wattu ni yimɓe de ne ceerta ko woni aduna te changé ina amnata yo tan no mbanomi ni hande no mbarumi ni salaamaaleykum salaamaaleykum maaleykum salam salaamaaleykum maaleykum salam man ɗon nomi celli mawɗum alhamdulillah debbo ɓe nde ɓe wattat man ma e heen man ma e heen ɗum ɗon sa wallani kam ganet ma ɗo yen tan joɗo joɗo wedde ma ñamda joɗo walla ɓe ma e heen ka moƴƴude ka moƴƴa jarama waɗa sel waɗa tan mbiɗa sel yawontoon mawɗo machallah mawɗo ni jam an atan nder bisimilla yof nder atan nder jooɗo nder bisimilla aɗa selli
Maodo machallah ɗum ɗon mbari donc woy ça va ɗo joɗɗa ɗa tan kat ça va machallah alhamdulillah ndiyam ɗo joɗɗa am temo toon ñaam boon haɗi hatma nandemo gaye gorko mbirtemo toon ñaam ay mi ngabbo ko mo rokko mo rappare ngoppo mo yo jotto non pourquoi te temi kan nokku mbi booni tuksil nokku kan mba ha heewo ñaam ene woodi mbinamami nani wona mbimami ginaat mbeɗen ya galle sehlam goto kono noon ñaam jara kala garɗo teddini waɗa comme il faut waɗa galle ma han sehlama noddu jibnama neldu waɗa ko jiɗɗa wadde mais oɗo joni tawaɗa ɗo joni tawi mboɗon juuɗi damal galle joni juuɗi en ñaam ndeysan omo yurmini ka famande holkam faame est ce que aɗa jooɗiɗo bowal o ko holo non mi anda o joom gallam wonno joom galle ma kanko wonno han affaire hande mo gandanɗa affaire mo meeɗani sikkude ma woode aduna woni ko gorko bawannoɗo hoore mum machallah kala ko ballino heɓan hande watti arde dama galle en jooɗo en ñaago ñamde aduna deni hawni kam mbima aduna danga wandu hande waɗa murtode janggo waɗa jaaɗi walla exactement ay ɗum jofnirɗa ɗum ko ɗon ƴettimi adun ko dango wandu ay oɗo gorko mbirtimi ɗo e damal galle maaleykum salam Mada Série jamta ɗa tan ɓe a wonto jamta mawɗo machallah Série jamta oɗa liggey mawɗo jam tan machallah mawɗo mbari mawɗo ngilla machallah onon de aɗa yarno aɗa yaafoti min de kam ko haaji tan addimi ɗo komi tampuɗo balɗe ɗiɗi mi ñaamani onon de balɗe ɗiɗi mi ñaamani mi yarani mi ɓuftani ala fof ɗomi yiyatani ala fof ɗo mattani joni noon jimi galle moon o mbiyam naata mbiya beelam dañko ñaami jiiɗi mballa kam ko ñaami daña baraji tan jiiɗi ndeysan balɗi no wonat jooɗi e ñaamani balɗe ɗiɗi mi ñaamani ala fof ɗomi yiilani ñaamde mi ronki tan kala garɗa ɗo ndiwma ɓe mbima ka kanga ɗo pawma ka gujjo sabbi ko ñaami tan jiiɗi mballa kam ko ñaami daña baraji sen woodi joni ala nde hande kam balɗiɗe jooɗi e ñaamani balɗe ɗiɗi mi ñaamani ya fanmi ƴewatma kassare nan ka mumi debbo kotta pro tasima fari eyi hayso ɗum mo hayso ɗum mo dañi ñaammi kam kala jaaɗa mataw moƴƴi ma ɗum bonɗi ndeysan ɓe garimi galle mum wonda sa tiski ɓe garimde galle moon tawmami ɗon an gooto mbimami mbeɗa juuɗe balɗe ɗiɗi ñamani yaran comme jaaɗa hatta kala galle min naani yiye gujjo yiye ko bandi yiye mbaɗo ni tawmami ɗon jour gooto nde tawmami ɗon mbiɗa kam wonde a suwa tifde botere kono kaccari ndi toɗɗam ɗon penan am mbur mbaɗɗa hen beurre mbaɗɗa hen golori a yadata kay fof toɗɗami kaccum kanko oɗo suggorko o tawimi ɗon o wima an hoole o mbiɗa o de ko jeeya ladde jahannoɗo tan ene heewi en ɗomɗi ari mbiɗa rokka ɗum ñamde o waɗi dégage o riwimi ko min wonno wallahi ko min wonno jaram fe jaram fe jaram ala do argay merci a jarama eyi baba jaram c'est bon jaram on yaatana ɗum ɗo tan no andama mbaɗa woni wode opére galle ko wujjiɗo walla goɗɗum tan nananede tan ko comme ça a faami de aɗa andi de saba jour oɗo mo garɗa o kañum saabi ceergal e makko o wi kam woyi sayo neɗɗo ne ara mbe rokka ɗum ñamde min mi anda fof holko joɓanmami e aduna kadi mi anda fof ko mbawmi wiidema e aduna sabu yimɓe gona goto oɗo golle golli kam de an hande mbiɗa yomi waɗiran muni yimɓe gona goto te affaire o somi wi ene weeli kam rek mi fenan par ce que muusi kam ha ɗon wawi hadde ko noon aduna haydara wona hen kanko oɗo hande somin poti somi haalnima ɗum o hersata kono mi seppala pat mbiɗa haalnama ɗum ga affaire ɓurɗo musdeme e aduna waɗi kam janano ladde ari mi rokki ɗum ñamde saabo ceergalam e makko hande oɗon ara ronto wiya kam yomi waɗa muni walla mi waɗa muni aɗa andi ko noon tan chéri boy mbimami ni tan attani mbimami ni hankkiti yo wonto bane gorko woto ƴewrimi bomi yitere ko joom gallama wonno o feeri waddemi ni mon arnoɓe toon rewi ɗumen o ɓeɗo waɗimi maltraité a faami so ari ɗo e gallo so tawi ko ñamde yara ɗum ɗo tottum o ñaama o yara haaro yo Allah wal makka a faami ɗum woni debbo galle faami ay ko saabi ƴettumami ko
ay jour ngari galla ha tudda ham nyamde be wan ar galle ndiwa kam mbiya kam anda kam comme gujj parce que en gotte me gallo mbiya kam agresseur ha ñene mo gor mbo haali mo go samu touche haali hal corona ko nu fokk haydar adun a fami dum woni ƴetti dem hande yiddi res dem ndes mam mbad mam de gallam pour en cas debbo galle kal garde bismo nyammin yarnu neldu wadda ko wadde beden ya jemani cause makko mo andi kadi ko fittano makko tagi ɗum hande on ara ɗo e galle wiyomi ñammi yomi yarno